A hi'i ɓe militeeri ɓe hikka ɗo, ɓe naɓu kollum, feƴƴi. Ɓe naɓi junngo, feƴƴi. Ɓe naɓi koyngal, koyɗe ɗiɗi, feƴƴi. On tuma ɓe mooɓi ɓanndu ndun fow, fow yulti, yawti. Ɓe hewti ka salon, ɓe feƴƴi ka chambre. Haa jooni ka wonɗen ɗo, gunndoo hay gooto wirnanaaki ɓe e nder hurgo ngo noddirten toilette interne ngon. Sabu wurin nii nii, ko ɗon tigi woni ko ɓe daaki. A yi'i hakken ko Gine en mettondirno e Alpha Condé e kippu mun on, hari hiɗen hebili gollidugol e wonɗo woo mo wonaa ɓen ɗon. Ko ɗon tigi Dumbuya cikki ka o habbaaka. On tuma fow kelli weltori ko anndaa hay fus e mun. O fodi en kambo e leydi hara koode e pete njane martinaaka. Yeeso ɗum fow jokkiri wa dammi ɗowaaɗi. CNRD on yaltini charte, sariya transition, mo ɓe hucciɗaa ɓe moƴƴiniri no hawrirani ɓe wa barayya. Seeɗaaɓe ɗenƴi, kono ko'e njane ɗen ka ɗaɓɓooɓe laamu, ka société civile e ɗimmooɓe mun, ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe ɓe giddi nde wootere. Ɓe inni hay si ella no e on sariya mo ɓen ɗon moƴƴini, haray muññoɗen. Moƴƴoya yeeso, ko miññirahoy men nii, wallen ɓe, luujoɗen ɓe, immoɗen en fow ɗowten ɓe. Ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe, ɓe immi ɓe waali e hoore hiinooɓe ellaaji ɗin ka sariya transition, huli tallal lakke ɗum ɗon janngo janngo ɓayru ko politik woni ko jokkaa ɗon. Kono owoye, ko e njane ɗen jogitii ka jogii ɗon. CNRD minimisa, ko paykoy kelɗukoy nii, ko cukaloy suusukoy reedu, hiɓe feewi, hiɓe faami. Menen tigi journaliste en, men inni o dumbitii Baaben Soro, fow kelli. Ko ɗon ɓe waccaa, ɓe kuljaa, haa ɓe iri peɗa. Jooni non hannde, ɓe fuɗɗike daɓɓitude, irta kiidi e bantan. Gila ɗo en fow ko en seede, ka ɓe fewti woo ko gudun, ka ɓe ndaariri woo ko gadan, ko ɓe meemi woo ko woyi ayyoyi, ka ɓe hammiri woo ko faabeelan. CRIEF joƴƴinaa, jatto cuuɗi fuɗɗaa, kasa yejjita nannganaa, kammbaa hittinaa fii mun. Fow wattaa e horde wootere, tawi jooni fayda ko tuur tuur wonaa e waɗireede. Oo ɗoo no dirde, oo ɗaa ɓannee. Hooloraaɓe habboraa hettugol laamu ngu yeeso o transition, tawi yo woɗɗo kenen haa ndaara si ngii kenii ɗoo feƴƴay tinna. Alhaji Sellu, Sidiya, Kunduno e heddiiɓe heñii hittini hewtoygol gaɗa. Hooliiɓe transition tanƴinii geɓoy seeɗahoy e nder haajuuji wonaaɗi e mun ɗin, hewtiti gaanin ga. Alpha Condé e politik mun on fop makko, politik mo anndirɗen mo on, mo tata alaa fayda ko o hollaani en, kono kanko e on politik ɗon fow, hari o waawaani sasinde politicien ɓe, wa Sellu Dalen, Sidiya Touré, Kunduno e ɗimmooɓe mun. Ko goonga harin Alpha Condé non ngoy no nangi woɓɓe, kono harin himo gerdeede nder gaa, ka tawata hay si o foolaaka, kan kadi harin o foolaa. Kono hannde ɗoo, CNRD ka faalaa o ɓe woni e rewnude en, sabu feƴƴiino ka ŋalaw. Min ɗoo jooni, ɗuuɗaa ko ŋalɗinta lan ɗoo hannde kadi. Sabu ko yeeso men ɗoo en fow, ɓe inni ɓe honcinii FNDC, jawwaali talli. Ko tippude e ɗum ɗon, ɓe woni e hollitude kadi, ɓe wenga e parti politikji yaltuɗi juuɗe ɗin, hara wo ko partiji sifa wa tambiiɗi FNDC. Ngol konngol ministre administration ɗon kadi, ngol ɗon kadi ngol gaynii daraade. Yo henan olle, ɓee ɗoo ko capable. Ɓayti makko en fow moƴƴini ɓe haa jooni ɓe moƴƴi jas. Si a moƴƴinii non kuuku, ko kuupi maa ndu atotoo ƴakkude. Lanɗo kala no wayi wa laamaaɓe mum. Ko law o ɗaɓɓata laawol laamu makko ngun. Si on nanii janngo janngo, émissionji spécial tappo jimbe ka laamu ngun waccete, haray wota on ŋalɗu. Sabu galloy Général Doumbouya labaaɗo, Général fotuɗo, koyɗon no arde. Hara heddiiɓe ɓe waccataa ɓen, ɓen ɗon ko yo toro, wano journalistiiɓe, fuɗɗi e fewtude e jamaa on, inna kafanee men, okkoree men fii Alla. Awa ko saatii kon no laatii. Hannde ɗoo, hiɓe waawi falude radiyooji ɗin ɗi fop majji. Ɓe toŋa hay fii journalistiyaagal e nder leydi Lagine ndin fow. Ɗum ɗon huuwoo dagoo. Kono yo henan ɓe jamaa o wuuray. Yo taw tun ɓernde maa nden no wuuri. Sabu hay fecco leɗɗe no wondi e teddungal ɓuri fonto junngo habboo mo haldidaa. Ko satti woo ko satti, si tawi tun ɓernde maa nden jukkaa, a gollay wuuraa lakkere maa, ɓaytima, arsike neɗɗo. Gasco Guinée Musique Production. Mediyaaji njani ɗin falaama ka men Lagine. Lutti laati, buy wulli, buy welti. Jonte ɗiɗi ni, gila jomaa radio e télé, Fim FM, Espace Radio et Télé e Sud FM ñifina. Auditeur ɓe Maapi yaltini annde mum. Hedditiiɓe Moosi welti sikke Mali, ɓayru kañum daɗi. Annda hay gooto laawaaki, fow loowi, sabu ko fokkiti ɗo ko yonira en wa kasange. No hay tuwa sa ƴetti ɓiɗɗo ma, a townirii mo wa lanɗo. Ko an o atotoo ƴantude sagalle. Awa hay sen dampindiraani. Ko e fayande wootere waɗaɗen. Neeɓa ma yaawa, mo kala e men mettoto, sabu mo jiiɓi, wallaahi o yaray. Ko ɗin mediyaaji falaa tun, harin a nanay nooneeji ɗin fow. A taway hay journalistiiɓe no dolni e ɗuytugol accintinaaɓe golle ɓen. Hara hiɓe wowla hiɓe sappo. Ɓe sikkuno hannde hewtataa. Koy no faaminkini maa no laggii ɗenngal. Ko non e ɓuri non nanirtaaɓe. Ɓe ka politik, inni onon kadi mette tondoosuwal général coiffeur ngal. Société civile e heddiiɓe, mo kala yiltorii senngo, ngiiru ŋaañaaki. Ɓuraa ko mi inni kon, woɓɓe wulla, woɓɓe wooka. Ko hannde ka timmi ɗo jonte ɗiɗi, Grande Gueule alaa, On refait le monde alaa, Mirador alaa. Ko ɗo mo kala woni e hattaade ko hutanoo kon. Yahaani maayaani anndantaako, ɓaytima ko haynaa no foti. Ko ka tawi ɗo karambol alaa, haalen foppa alaa, before alaa, accord e désaccord alaa. Ko ɗo mo kala woni e anndude ko hombo woni hombo. O hiigoy gila ɗum, hannde ɗo, heɓugol ko wondi e ƴiyal e ko laamu ngun jokki dow ton, maa humpitagol ko wirnii e ko fewndii Konaakiri, no wayri wa ƴawnugol nagge e ɗaggal. Sabu e hoore ko ɗin mediyaaji falaa kon. Hannde ɗo, yeru mediyaaji hedditiiɗi ɗin, ɓen ɗon temike yewtereeji mun ɗin, haa guɓe e conndi sertii wa bimbi e kiikiiɗe. Anndii ko fiɗa eggina laamu ngun waɗi ɗo. Ko sofi, ko wuli, ko tiiɗi, e ko humpini jamaa on, fow no woɗɗeede ka radiyooji heddiiɗi nii nii. Ko ɓurata nande nii nii, ko ministre Gaawal ari, Fana Suma hooti. Niwre nden ɓurtii ɓeydagol. Hay gooto anndaa ko fewndi e ko faandi. Fow no feewi yet feŋii ka fiɓaa ɗon. Ko ɗum ɗo tigi laamu ngun faalanoo. Ko nanngugol kunndule winnda wowla en. Hara yeru heddiiɓe ɓen. Ɓen ɗon ko waccooɓe, woɗɗotooɓe ka wirtooɓe. Ko nii mi naniri e ɗee balɗe, e kafewal Maali to, jooma konngol ngol no yewta fii Nicaragua. E wii makko, Gineenjo hewtuɗo ka frontière Amérique woo, wo masiŋ hunno ɗon, kun siika e kun inna ko Gineen. E wii makko kanko tigi fayin, ka kun haali kun inni ko Gineen woo, haray Amerikenɓe ɓen anndi on ɗon ko tampuɗo. Ɓe udditay kisan baafe ɗen haa ɗe ɓaaroo, wo ɓe acca on ɗon feƴƴa. Ka mi nanunoo ɗum ɗon, mi faalaa kenkitude jaleeɗe. Kono mi ndaari mi tawi, wonɓe ka kafewun ɓen fow no soynii jenti on ɗon e hoore hitte. Mi haari ɗon e ɗon, mi wallini bireedi on. Gasco Guinée Music Production. Si hiɗa weemi, hiɗa ɓitti ka wonkii maa, hara hiɗa stresi, ɓernde maa welaa, a wewlaa, a weltaaki, woggii hewtaa e kafewun. Woni ka kafe Tuubaa yeyetee, maa ataaya, Nescafé, kafe ɓira, maa kafe poliisi sabu nooneeji ɗin fow no ton. Yo taw tun hara ko nokkuure nde ko satti woo guluuji ɗiɗi pet heɓay kafewun. Hara hay sa yooɓaaki, a heɓay ko okka maa ɗiɗoy, tatoy, nayoy haa jowoy. Si a hewti e nden nokkuure, woni ka ca'e njane men, ka ca'e tosooke, ka hoɗo maa ka fulasoo, stress maa on ko haa tun naadaa koyngal e nder kafewun kun. Itti ka naatuɗaa ɗon, ko ɗon nanataa kumpite ɗe France 24, BBC, Radio Espace, Voix de l'Amérique, TV5, ɗi hay e gooto e ɓen ɗon fow feƴƴinaani gila ɗii radiyooji innaaɗi sincaama. Tawa kadi le, ko ɗuuɗi woo ko ɗiɗo, maa gooto pet woni jenteteeɗo e ngal kafewal. A taway ɗon himo heɗora ɓuri nde Ceerno Badru no jente ka kutuba juma ka juulirde mawnde Karamoko Alfaa mo Labe ɗo. Seke ɓen ka kafewal ɗon, ko on ɗon tabintinanaani ɓe woo, haray ɗum ɗon wonaa haqiiqa. Ko goonga makko on tun woni goonga. Si a nanii himo haala, a sikkay ñande o yahay woni o yiida e ɓen ɓe woni e haalde fii mun, non si o immo o ara ka kafewal ɗon. Nde himo haala fii Poutine, fii Netanyahu, Macron e ɗimmooɓe mun, a sikkay ko jooni o tippii ka avion. Hara sa wattani yila, a taway hay saare o yahataa ñande o e ñande. Yaadu makko fow ko argol haa ka kafewal ɗon. Awa on ɗon, ko newsji makko ɗin hulɓinii woo, hara hiɗi habbaa ka kafewal. No heddani ma haa tawa himo haala fii politik. Hara ko fewndaare wano transition on Lagine o nangani. Si o fuɗɗike liɓugol aayeeje makko ɗen, ko hawjuɗaa woo a aynay. Ko nii mi naniri e ɗee balɗe, e kafewal Maali too, jooma konngol ngol no yewta fii Nicaragua. E wii makko, Gineenjo hewtuɗo ka frontière Amérique woo, wo masiŋ hun no ɗon, kun siikay kun inna ko Gineen. E wii makko kanko tigi fayin, ka kun haali kun inni ko Gineen woo, haray Américain ɓe ɓen anndi on ɗon ko tampuɗo. Ɓe udditay kisan baafe ɗen haa ɗe ɓaaroo, wo ɓe acca on ɗon feƴƴa. Ka mi nanunoo ɗun ɗon, mi faalaa kencitude jaleeɗe. Kono mi ndaari mi tawi, wonɓe ka kafewun ɓen fow no soynii jenti on ɗon e hoore hitte. Mi haari ɗon e ɗon, mi wallini bireedi on. Awa ko ka kafewoy ɗon nanataa kumpite goonga maɓɓe, ɗe radio hay e gooto suusataa jonnude. Kamɓe ɗon, ko Alla tun anndi ka ɓe fiinoytoo. Wonde wurin, ko jooma kafewal ngal, hara ko kanko woni ko ardii muraadu ndun. Ko si tiiɗii teddii haa o takka ɗon, hay espace yewtii ɗun ɗoo. Iskin, ko humpitiɗaa, maa ko faamuɗaa ko fewndii woo, ko haa hewtaa ka kafewal. Ko ɗon tawataa ko a hakkundeejo. Ko ɓuri kon, a taway ɓe heɗotaako radio, ɓe ndaarataa télé, ko moƴƴina tippina tun ɓe jokki.